أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة النبوة والرسالة الأئمة علينا وعلى الخلق أجمعين. اللهم وفقني وجميع المستغلين بالعلم والعمل الصالح، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. مسبي جلبة الدبيدو دنتال ميدن دنتال مزدهر ونسلمنا ما أنفف يكوب الأنجورام إذن أردنا سلمنا لدي مولانا الشريف محمد علي حيدر إذن ياغو الله سبحانه وتعالى عند الله رين تمو رين دمو بسم الله مكو كو هوب تيكو هيرتي فوف وحسنا بي أواك بي فيكتوار إذن دانجل دلن دمال ورين دن دانجل أمة الإسلامية أو يكوبل إذن يبولي جول دي جوني وحسنا بي كلا فاو بهن Allah fidda ko e mabbe ko buri yawde oka be cellal artirabe e dow liggeyaji mabbe dow besmureji mabbe be nawnani be Allah rena be hisna be danda be nyaw o wona non kadi dendangal nyabbuli so dum benni almudal almudo modon Muhammad al-Mahi Diallo eno wiya on yon julma wur insha Allah bere yafno on no fewi no fewi mede nyagano on tawtorede kitale kewde insha Allah tawa eden beedi en bustaki so don benni musibe en arikati etade e gollondirde e dars meden fiqhu ahli albayt alayhi msalatu wassalam no gandirdon ni hande non no wodi tobbe wala tobbere de miide en fenninande seeda ko adi ko fof onon andi sariya l'islam wala odon andi l'islam e hore mum no jogiti pecce didi koni ko wiyete usuluddin e ko wiyete furu'uddin usuluddin woni diya joyi odon andi de serembe jangini no en ko furu'uddin min e mon wonno den jangude e der on furu'uddin kadi eno mari pecce didi eden mari ton ko wiyete ibadat eden mari ton ko wiyete mu'amalat furu uddin woni challe dina ka tuplar en jangininu dum e der din challi kadi hedi fecci challe didi goddi challu wotru fe en jogiti challon gokkon mi yidi ko anden ko honto gummeden mi yidi ko anden ko honto gonden mi yidi ko anden ko honto paaden comme no falsafa wiata ni sabu ne dange o sa yidi famude ko honno woni darnema ko honto gummeda ko honno woni hadaf e ko wonda yaade ko ko ma anda ko gila honto ummida anda ko honto fewndida ha joni anda gadi ko holton paada dum waltoma e lawongol no feewi joni non ko sariya l'islam wonno den jangude wala ko l'islam wonno den jangude on l'islam no jogiti pecce didi feccere no wi'e usuluddin serembe be jangini no en dum feccere no wi'e furu'uddin ko dum min e mon wonno den jangude furu'uddin firi ko chaldi dinaka din salde dina eno mari pecce didi no mari salde didi hen sandu wotru eno inne ibadat sandu wotru eno inne muamalat musibe julbe gila mi fuddi jangudu de modon e der furu'uddino ko saldu wotru ndu wonno den hen sandu wiete ndu al ibadat woni saldu janginainduma hakkunde made Allah subhanahu wa ta'ala ko hol non labbi nortuda ko hol non salligortuda ko hol non julirta ko holno hajjirta ko holno yaltinirta khums ko holno yaltinirta zakat ko honno yemirirta ko moji ko honno hadirta ko boni ko honno wadirta tawalli e jiyabe Allah honno rewirta e jiyabe Allah mojube ko honno woddortoda aybe Allah be ko dum wonno den jangude gila fuddi den ha hebuden to gonden do en wodi tobe godde demi halani e der ko janguden ko ndudo saldudo wiete furu'uddin furu'uddin odo to bangi muamalat ibadat makko wonno den jangude en jangimo en gasne ko buri hewde e ko bunnana manam ko buri andede ko e
chaldi dina ka manam ka kote mo iba abad mi ibadat ko chaldi sappo ko din janguden walla hara ko chaldi jenay sitawni arindini atawalli atabarri joni en jangi din manam to kote ibadat dum en jangi dun en pari en jangi sallegi en jangi njulu en jangi hajj en jangi zakat en jangi jihad en jangi yamirde ko moji en jangi hadde ko boni en jangi tawalli en jangi tabarri en jangi zakat en jangi khums donc nin to bangal ibadat en jangi din en gesni saldu ibadat ndu woni hakkune meden e Allah en jangi dum en gesni joni eden waylitaade e saldu wotoru ndu ya to ibadat wala to furu din onon andi mi halni ko chaldidi won ton dum mari ibadat den mari muamalat muamalat woni an e neddo hono maada nanen ko gollondiral maada an e Allah maada o joni ko gollondiral maada an e tagu ngum tagu Allah ngum nanen woni to ibadat dum ko gollondiral maada an e Allah holno gollondirta an e Allah hol comportement mo fodda jogade hakkune maada e Allah ko dum wonno joni non wonno l'islam o wona tobbere wotere tan yettata e ngurndam ko tobbe de fofof l'islam o arti kedi eno watti wutte l'islam o ha joni kono non joni o mo haldude e ma ko hol non gollondirta e tagu Allah ngu subhanahu wa ta'ala joni wona sabu Allah joni wona pour Allah tan ko tagu Allah ngu manama Allah o halima ko honno gollondirta e makko o gasni o mo halande makko ko honno gollondirta e tagu makko ngu wonduda do ngu soko neddo mun soko puccu mun soko babba mun kala ko wawi wonde koton woni to paaden musibe julbe teddube ko e den tobbere wonden yaade joni pour yo waawu andude joni affaire lotagol julugol dum en gasni hankanden heewata si joli tawa joli tan kono non heewata haalede hankanden ko gedeji goddi wonden haalde joni bon tobbere di dabire de mi yinno fenyinde en seeda ko mi yinno faaminde uslub gila fudiden jangude ha hebi do hande fodde experience ko mi hebi e der jangugol e jangingongol e méthode momi yidi gollondirde e bangal kalande mi wawata wiide mede gollondire goddo e bangal jangugol soit ke siko ka WhatsApp wala siko kala ka way wonde min ko on uslub mi jogiti ko don mi yidi rewde pour mi wawa leganade l'islam ko taki non mede adda dum ko mede damini wonde wasa won wattuji tawa himbe ene hetto bi awonde me rabbindini ha wala bi awonde mi rewani to hakunde parce que neddo fo e miji mudum wonen himbe yidata ko ya tapu hakunde hala apta hala inde odo hala dum do mi meedi hebude hen question je to privé pourquoi anga wadatani donc ko dum wadi mi yidi artude modon mi halna mi méthode mo mi jogiti o e bangal ligganagol Allah e nanaado Allah e ligganagol ahlul bayt e solo min mi famiri ni wonde ko goldon lawol neddo pour ta wawde rewde pour o wawa ligganade mazhab o pour o wawa ligganade dini gol lawol non woni odon andi jande eno mari niveauji didi eno mari niveau taw dum ko himbe luggindini be e jande jodi windi dum ko fi himbe wonbe luggindinaade e jande dum windira ko hay ben luggindiniibe e jande so be jodike wala fi ben yidbe luggindinaade e jande so be jodanike den tobbe be yidiide jangude won wattuji be hawrata hen e kongudi wala be hawrata ton e mas'alaaji di tawete kambe ko e mabbe be wawata di famude min uslubam o mi tawi gol lawol don mi wawa rewde e gol don pour wawde gollondirde e neddo fof sabu min mi yidi kalande mi tawnata demgal ngal mi haala e bangal dina tawa so mi haali kala neddo nando wawa famude e kala façon niveau mo jogiti ko dum wodi mi acci on don côté mi luggindinta ko e tobbe de tawete so mi rewi e majje hay jangube be ronka e famude 50 man non be tawete niveau mudun e no bisi e dum no dise sabu ka fiqhu hibi jogiti mustalahaji kalimaji di tawete ko kambe inventiri kambe fiqhu yankobe be be wadi dum to be redi dabirne me de rabbindi non fiwi no fiwi halude kalimaaji arabiya
utilisirde luga arabon ka halugol mi etoto kono non wonno ko e dum mi jengi wono tuji boccetoto kam mi hala kalima arab kono tawona kalima minno utilisude ko pular mi forno halde ko pular mi yinno halde paske be moni haldude be kubbe fulbe mi eto no feewi no feewi raddindinade ka bangal halugol taw wona kalimaaji arab di mi utilisata paske mi yidi ko yo message mo moni halde o ben to be de de birne woni toujours mi etoto ko be ko fenyinde jiande e miijoji fiqhu yankoji din tawa edi sindondiri e aya qur'an comme dalil wala hadith nalaado muhammad sallallahu alaihi wa sallam comme dalil wala hadith ahli albayt alayhi salatu wassalam dum no jeya e ko mi etoto wadde dum son ruttima ka defte fiqhu no famdi no feewi no feewi to tawton deftere fiqhu masala o mo addanum o addida e mudum aya qur'an wala addida e mudum hadith comme dalil e no famdi fiqhu ko ahkamuji tan woni jonnirde kono min ene mari non fiqhu ene mari fiqhu al-istidlali fiqhu al-istidlali kambe kala ko be addi be addana dum dalil kono ene wonaton won e yaade mi meedano ma poser de on question pourquoi c'est dans halde addata dalil wonno ene mazhabal bet ko dum wowde mi eti ha sindindirde e kongudidi mi addata di wala miijotidi mi addata di seeda e ayatul qur'an al-karim e seeda e hadisiji nalaado wala hadisiji ahlul bayt alayhi salatu wassalam pour tabintingol haqqille be mi woni gollondirde mudum be anda wana e beleede wonki meden wonden halde wana e beleede pittali meden wonden halde ko wonden halde ko won ko ittuden dum hay so tay woni tan o hokkani en darade no addana dum fofu dalil mi medino waddude hen goddo yotudude hen goddo e goddo ha mi yimo sama wela enen wawno fermude dambugal fiqhu ngal yahan dambugal fiqhu al-istidlal ngal kono dum sen etti dum en neba tawa en gasnani parce que tin wi tobere kala ndeddo den adana dum dalil dum jettata jootudo tobere tata birende wala dide birende e tobbe demi tugnoto e mudum woni mi etoto toujours takkindirde yi ande mazhabuji diyanayi wondude e mazhab ahlul bayt o alayhi salatu wassalam mi tugnoto e manam mi hewi sitorde sen seeda e yi ande mazhabuji goddidi nokkudo mazhabuji goddidi lurri e mazhab ahlul bayt o alayhi salatu wassalam taw ko lurre marde important wala nokkuto mazhabuji goddidi hawri e mazhab ahlul bayt o alayhi salatu wassalam taw ko kawrande marde important mi etoto ittude din mi togno e mudum mara mi beeditorno en e der jandande ton dum ko pour yen waw famude e mana nuete ko nuete ngebodi hakkunde mazhab meden o e mazhab mazhabuji goddi di wana mazhab meden o wana mi waw andude mi anda ko comparaison hakkunde mazhab meden o e mazhabuji goddi di wana mazhab meden o dum mede heewi dum addude son tobere nayabire nde eden tobbe de mi yidata tognade mudum e bangal jangingongol woni ko wasde lugindinade e tobbe e wasde lugindinade e chaldi fense fense nagol pijon kokkon tokkoson tokkoson kon tawete danaka alana eleve on important haton wala bokki ha fodon alana ketti an ko bebe important haton wala bok dum sadanay hettiyanke o waranay hettiyanke o chadalla to bangal famugol tobbe godde burde marde important mi yondinoro halugol tobbe marde important ne fiwata mi halde tobbe de mara important ne den don ampesa tobbe marde important ne nanede masalan ko benneno ko wonde so tay woni nafilo mango wattima hadde wawde julde farilla accu nafilo mango sa yiada wiye ya nafu ko taw nafilo mada ngo hada tama julde farilla so tay woni ansa immima jema anafi anafi sa leltima don tan subaka o bennirte ala ngaccu don nafu an ya lelo da hasi subaka o yoni ngomoda jula subaka mada fami de ey mi wi an non wota subaka wota nafilo jema wade ko so tay woni ansa nafi jema tan sa leltima ko buri moddude sah e nafilo ko taw sa ummima taw hankandin ko heddi no subaka ko nafilo mango en hede hen sakki torde jemma buri mujjude nafilo jemma
kono non neɗɗo fof eno watta joni noon so tawi woni an a wawata wadde ɗum ɗo an ko ma immoɗa jemma naafa leltoɗa kono ɗa andi sa naafi jemma leltima tan ko 10 heures immoytoɗa ala an acco ɗon anayi sa naafani lelo ɗanoɗa so 5 heures yoni ummoɗa juula subaka ma yaha ceerno ko ɗum ɓuuri moƴƴude eyyi ko guila e ɗin ɗon masalaji walla koye ɗo qaida mi tugnoto mi wasa toɗɗade toɓɓe ɗe tawete somi rewi e majje eɗe haɗa neɗɗanke o neɗɗanke hettiyanke o famde toɓɓe ɗe tawete ko ɗen o ɓurno hatojinde toɓɓere joɗire nde mbiɗa yafno no fewi ko yondinorade haalugol ko ɓuri e feñde e masabuji ɗi ko wiyete ko almashhur to lugal arabia woni ko ɓuri wadde feskon ka masab mene par ce que ene mari calɗon gokkon tawa goɗɗo ko ni rewi seeɗa wona wonde eɓe lurri e gueɗe ɗe tawete ko gueɗe marɗe important kono gueɗon tokkosonno to gando fof gando e yiyande muɗum e niveau gandal muɗum o yii o haali o wi ko ni mi e yiyande am ko ni oɗo yii mi e yiyande am ko ni oɗon andi eɗen jogiti marjiji hewde so tawi woni marjiɓe ɓe fof e toɓɓe ɗe fof ko kongol gotol ɓe haalata haray jarano marjiji hewɗi ene wooda marji goto tan yonanno en kono sa yi marjiji hewɗi woodi tan c'est par ce que no woodi toɓɓe ɓurɗe marde important ɗen foppiɓe hawre majji kono noon no mari toɓɓon gokkon tokkoson wonkon leyton neɗɗo fof yarata koye yiyande muɗum min noon e nder jangigol am ngol to fiqhu masab ahlil beyt ɗo ɓe ɓurta tugnade ko haalugol toɓɓe ɗe tawete ko ɓuri hewde e andiyankoɓe meɗen ɓe kohon koye ngol ɗon lawol ɓuri yarde on famide bon toɓɓere wonde nde woni miɗe raɓɓindino no fewi no fewi e haalugol banggal ko wiyete ko istilah ɓe jogiti ɗum to lugal to fiqhu ko wiyete ko al ihtiyat so naati ka defti fiqhu on yeeye toon alal ahwat wujuban al ahwat istihbaban ɗin ɗon miɗe raɓɓindino haalugol masalaji waɗi noon ko si tawi mi ronki tan mi yurnima ɗo marji ha mi tampi mi ronkiyide hoole maɓɓe haali taw ala ihtiyat après mi addanoo masala ihtiyat ya si wona ɗum masalaji ihtiyat ɗi mi ɓuri hewde ko mi raɓɓindin toon mi wasta ɗi addude mi addata tan ko masala mo tewtewa ala ihtiyat on fami de ihtiyat so ruttitima ko defti fiqhu après on ɓurtat famude so tawi kadi woodi hato jinoyɓe e muɗum min miɗe yi wonde wona ko heewi himɓe no fewi no fewi kono so woodi sohlɓe après no wawi rewde e am siko ko privé siko ɗo mi artoya e muɗum kadi toɓɓere wonde nde kadi toujours mi tongoto nden mbiɗe wadde mbiɗe enregistrede darsuji ɗimi waɗata ɗi e façon mo tawete comme si ke mbiɗa joɗodi e himɓe mbiɗa janginde ɓe comme si ke mbiɗa jooɗi yeeso himɓe mbiɗa waɗande ɓe sara mbiɗa explique de ɓe ko noon mi etoto tongade e ɗen ɗon toɓɓe e nden ɗon toɓɓere kadi no fewi no fewi toɓɓere wonde nde kadi yafoɗon mi etoto jippinde comme no mi wino ni to première fois matlab on mi waɗamo matlab basit jiddan mi wetnamo ha o weeɓa fi yomi waw jonnude wonɗo kettade o hara eno newi e makko mi faaniti hen koto banggal ƴaggugol e to banggal ñaatgol mi ñaaɗata mi ƴaggata haysi mi heeɓi toɓɓe ɗe tawete mbiɗe fotno manam eɗe ñaaɗi kono min mi etoto ha mi halda e ma an kettiyanke o tawa mi ñaaɗani masalan siɗon siftori en rewino e toɓɓere attawalli wattabarri woni ɗoftade e yaadude e jeyaɓe allah ɓe e ande e ruttade caggal jeyaɓe cheytan ɓe nde mi yettino toon mi jonni on exemple ji par ce que e nder toɓɓere nde monno darade nde mi addanno en hen gaño seyda zahra salamullahi alayha masalan mi haalno gaño allah e nelaɗo allah e ahlel beyt alayhim salatu wassalam mi toɗɗi e nder ahlel beyt toon surtout seyda fatima zahra salamullahi alayha mi wino on toon wonde neɗɗanke fof neɗɗanke ene foti yidde seyda fatima zahra salamullahi alayha
eno foti feññinde giggol makko e seeda sa Fatima Zahra salamullahi alayha, eno foti ande kala gaño seeda Fatima Zahra salamullahi alayha, eno foti feññinde ngayngu kala gaño seeda Fatima Zahra salamullahi alayha. Mi halan non di ko ngudi ton mi wi on on gaño seeda Fatima Zahra kala non mo o waawi wonde so tay tan woni ko gaño makko ankadi anjuma feññi ngayngu so tay woni ada waawi so tay woni ada suusi so tay woni nokku environnement on eno okuma ya finni finni kala non mo waay wonde o don andi tigir to mazhab ahlul bayt alayhi salatu wassalam no wodi toddabe wi'a ben ko be ayde seeda Fatima Zahra salamullahi alayha kono den mede wadanno darso on nanani hay inde goto e ben to den galam do kono non mi haldi e modon ha nokku do tawete neddo fof neddo waawat faamude ko holben wona haldede o wawa andude ko holno o comportorto e ben e dendangal waabe no ben ni ko dum woni lawol ngol mi woni rewde mi wawi wiide non wonde ndedo toppere mi jangi e mudum manam mi jetti ndedo toppere ko e Maulana Sherif Muhammad Ali Haidar mi meedi nande goto e conference ji makko o mo wiya wonde kambe de kanko seto kanko Maulana Sherif Muhammad Ali Haidar kanko ko gido Allah e nelaado Allah e ahlul bayt alayhi salatu wassalam e kala gido ahlul bayt alayhi salatu wassalam kala gaño ahlul bayt kala non mo o waawi wonde kanko ko gaño on mi meedi nande dido ko nguli do e yotere makko hay sindo woni to mi woni do mi waawan addande prove ko honto haali dum kono min kam mede pelliti pellital wonde mi meedi nande om haali dum do wonde kala gaño ahlul bayt kala non on gaño mo waawi wonde kanko Maulana Sherif Muhammad Ali Haidar ko gaño on non donc ko gila hen non min kadi mi jetti on uslube makko mi jogiti on ha tiidi jarana kam mede rewa e inde wala mede huda mede jatto la ko e jangi ngol mi woni mi yidi ko e message am o ben tobere wonde nde musibi julbe teddube woni toujours mi etato tentinde e der ko woni jangude e masalaji di wonde hawrude e der fiqhu ahlul bayt wonde l'islam o wana tobere wotere tan e ngurdam darata ko tobbe de fof mi halino nane l'islam o wana an e Allah tan ewata ala so halima Allah ne laado modum haa gesni wala so halima ko hol non comportorto da hakkune maade Allah haa gesni o halante ko hol non comportorto da e Allah subhanahu wa hakkune maade tagungu kati l'islam wana diine mo tawete o reglta tan ko ruuhu maada on o labbinta tan ko ruuhu maada on ala o labbinay ruuhu maada on ha o gesna o halan ma kadi ko holnon labbinirta bandu maada ndu e nokku maada o e kala no wayi wonirde manam l'islam o no okipima ruuhiyan e no ite maddiyan e ma'nawiyan urano la yani l'islam o ko non woni ko toppitortoma wana wigol ko sa mayi tan aljanna tan la hatta huna haydo bodo aduna do o ta yejjitu gedal mayi aduna wakati nala sallallahu alaihi wa sallam wi wo liggano aduna ma o wasitay amayata ha abadan liggano da alakhira ma o wasitay ko jangoni mayata donc dum mede eto yiltude tobbe son teskima en wono den jangirde ni de mi halata hala zakat e khums toujours mi toddoto non wonde den tobbe ko tobbe arnode fi regel gol economie société islamo wana côté yaltintun zakaton bay ko Allah yamiri e yaltintun bay ko Allah yamiri kono non no mari important goddo go mo tawete ko do yiyata do yi alakhir ayey do taw parce que regle problème économie société on ko buri e yawde so tay woni mono fo e meden so tay woni kum se zakat no respecta no hare no hande ande julbe be fof ala en ala ton neddo mo tawete e no tampira basal en wiata baso ala ha kono non neddo mo tawete hay ko nyaame o ala sa helti e ledele meden no fof a yeyti himbe no toro julbe no fonti jure mun no nyaago donc du hare non probleme ibi no nebi julle yalti sano no daro e bedda no wona nyaago todo wala ko fa ko pati hen
خمس ولا زكات سيلتنا ما فتشام نورمان لبا ما تونا ما مسكين كقال لمودم على ان ديون يلتتا هنكن نسو تايوني كو ديمو ويلتتا ويو مفون تجود مكو منياغو دونك دون نجيا اتو برن دي تاويته مد روا هن نفي مد اتو توقنا دي هن منام هلو قل وند الاسلام او ونا تقبير ووتر تان جوكتي انغوندام الله كو تقبير انفوف ونداري ادنما ونداري الاخرما ونداري روحما ونداري باندوماندو ونداري كوتيجي ما دم فوف وليتشتا دم وحالما ما كو هنو وحالما ما عني الله وحالما ما عني تقو الله فوف وحالما ما كو هنو واتا دارداري كو هنو كمبرتر كو هنو قلون دي رسائما بي كو هنو وني سوليسيون ساهبي problem كو هنو وني سوليسيون اتقبير دي فوف bon sulum bindi musibi julbe teddube undo ko mi wonno halirande dum do ko sababu tardugol won wattuji gol mi tardata wala wasugol argol e modon gol mi arata gol mi wasta arde gol e modon nokku da kalatu tawi mi bitti seeda mi wawata wiide me de forsude tun mi ara sabu no mari tobbe buyde mi wawi de mi foti tongade hen pour mi wawa arde mi feñe modon yoni heblugol len tobbe non ha mi wawa tongade e majje no feewi mi wawa arde modon taway eno landi tan seeda ko mami yubbana dum hayste wana ko sadi ha kono ko mami yubbana dum si mi accani immade tan mi ara mi arde no mi arde fo mi rewawi arde kono mi wasa respectude de tobbe do telemiida wasde respectude de do tobbe den non tan on bitti kam tay mi wawata arde harame de arde tobbe de fof buray nat kam mi jodo mi wasa arde modon hala wol gongol mi heblo mi arde modon dum foti ardude ni so dum benni musibbe e yihi e derol dimongol woni dewal alla kono non taw ko hakkunde maada an e tagu alla ngun subhanahu wa ta'ala en halino ibadat harako an e alla subhanahu wa ta'ala en gesni jonnon e yihi e muamalat alla subhanahu wa ta'ala en yemirde ma joni kedi o mo haddema kono non yemirgol makungol e hadugol makungol ko yemirgol mako hol non waata hakkunde ma e himbe e hadugol mako hol non woni a fotani waade e hakkunde ma da e himbe wala hakkunde ma da e tagu makungo tobere de arato den jettude hende woni tobere jikku nelaado muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam allah subhanahu wa ta'ala mantimo nivoji din fow taw homo jogiti nelaado ko labado ko joddo yontado cerno nelaado muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko wawdo hala nelaado sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala to rewda ko kanko wawi kuno din fof nelaado allah halani mantirali modi wannani mo muhammad anta jamil ani dalaba wala an adawawi hala wala guddum guddum ala halan inde no wodi guddum dum o mantire nelaado sayi non o mantiri dum nelaado e wonde nelaado no jogiti goddidi o fotano mantirede ne al deddidi no haali dum do c'est parce que dum do eno mari important dum woni to allah subhanahu wa ta'ala wiimo wa innaka la ala khulqin azim an ada jogiti jikku modde wala bok ande ku jikku burdum modde jikku ji jogiti da an muhammad sallallahu alaihi wa sallam ku jikku burdum mojjude en jikku jo jogiti da ko dum allah mantirimo kanko nelaado sallallahu alaihi wa sallam o wi hadith makko innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq nelaado arido o addi julu o addi hajj zakat jihad amru bil ma'ruf nahyi anil munkar nikah al gede jilu nelaado sallallahu alaihi wa sallam addani en e nyaawoje l'islam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o deejidan non fof o wiyane min mi ardido ko pour yamirgol on ko moddi e hadugol on ko boni wala ko pour yon julu wala ko pour wala ko o hali hadith goto hadith mo tawete ko hadith mashhur himbe be fof eno andemo o wi minde ko mi nulira ko ha mi timmina ko buri moddude e jikkuji ko ha mi timmina jikkuji moddi enama boesto li utammima makarim al akhlaq mi nulira ko ha mi timmintina na himbe be jikkuji burdi mojjude e jikkuji ko den tobbere wonata tobbere de wonden arde mudum e nyaldi men wondi arde di sotay geno wonewni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eid ku Mubarak, Eid al-Ghadir Mubarak, inshallah.